Nene Bobo. Ɗo innan Nene Bobo, inne lan inde an nden Aysatu Lamarana. Ko ɗum mi inna. Mi ronki Nene Bobo. A andi ɓara mi susatama wowlande. Susatama wowlande. Inde an nden. Hara a darike ko hakkunde ɗuure. Sowda be sowda. Nene Bobo. Nene Bobo. Aysatu Lamarana min. A Nene Bobo ɓe koy. Min ɗon innan. Accitiɗam. Hande ko seeɗa tawa mi kono tension liɓi lan ɗo. Anno wara. Hande ndu safandu ma ala ko o acci 12. O acci 12. O addonoy ma ɗo jiwal, si a yii ngal. Si a yii ngal. O ƴetti on waari o naadi ko nde suudu ɗo. Mbiɗa iwde juulugol alansara o. Mi ari mi landimo ɗo, min kanko e hombo naatiri ɗo. Wo kanko, hay kanko e gooto ɓe naatida. Ɗum noon miɗo suti ɓe hay ɓe naati ko nde suudu. Wo kanko hay e gooto ɓe naatida ɗo. Mi ubbi naatugo ko suudu. Ala ko waɗi sina rondogol lan ƴettira lan wa cofu ngara joɗɗina ɗo. Hanno hela. Jiwal ngal dogi yalti yaari ga. Ko hanno o hela on ɗo. Kono noon ɓay ko kanko fuɗɗori. Hanno o hela on ɗo. Kono noon a hino mi haalante hunde wootere. Mi haalante hunde wootere. Min e Umaru min feppata ko nder galle ɗo. Yo yaltu o ɗaɓɓana e hoore makko, ko ɓiɗɗo gorko. Hare no hande ko hande, hande ko woni ɗo. Mo yehi loge e nokkugol. Imo fawti en ɗo, hiɗe ñaamude ɗo hirande soƴƴaari. Kono miɗo andi, mi wata faggude o Jibi ko woni boobon han o fota ɗo. Mi wakkilo kadi ƴettugo kadi nde kiikalaare ɗo kadi. Hinugo kadi mi faggay o. Mi wawata. Mi supportata few. Ka suudu tawi ɗe ɓokkata. E fo majje ɗe ɓokkata, on andi on innemo kiikalaare. Min on ɗo mi supportata. Onon ɗo ko on nafuɗo. Ko on wonɗon nafude ka nder suudu. Ko on wonɗon nafude tigi, tigi, tigi haal nela ɗum. Ene, a yaw. O si goɗɗo neyri ɓiɗɗo mum ɗaɓɓata. Feere ala ɓiɗɗo on kadi ɗaɓɓata. Kono o ɗaɓɓirta. O ɗaɓɓira on. Acci hakke. Koye mon o tippi. Accu hakke. Awa kono waɗi o, o tewi. Accu hakke. Yalna on. Ko wonɗo naatude ɗo hono bongiron ɗo ko, honno ɗo, ko hono ndu suudu. Miɗo sikki ko golle molanaɗe mi waɗi ɗo. Ore. Ko golle molanaɗe mi waɗi ɗo. Sawno hara hande ko logement no wonne. Ko min suti no waɗe ɗo ko nder, honno ko nder suudu ɗo. Jon galle jo hay goto jaɓata suudu ɗo no waɗe ko galle mum. Waɗugo ɗo naalo ɗo goɗɗo waɗa ɗo jina ko nder suudu ɗo. Ɗum ɗon mi wawantamo ɗum ɗon few. Yo yaw logirta nokkugol. Ma o yaha ko goreɓe makko ɓe. Ma o yaha ko hôtel. Kono ɗo hina hôtel ni. Ɗo no ɓuri hôtel. Ɗo hina hôtel. So mo kala annduɗo ɗo, on tigi udditata deftere nden jannga. Yo puukintino nder ka. Yo puukintino gaaji. An kiikalaajo on du a ala fontude deftere jannga. Ko ɓay ko fondata jannga. Min miɗo Awa ɓe jannga, jon sawno annda janngo no woodayno ko ɓe jannga. An du a annda bi basira. Min miɗo janngi han e naasi. He, ka anna ɓurlan anndude miɗo janngi. Ɓay min mo fonti deftere, mi jannga ɗum ferr. Ew. Ɗum no ɓowrude o takku. He, Allahu akbar. E ba min mi ñaamay mo ne hikka. Min mi ñaamay mo ne hikka e ngal dewgal ɗo. Kono min hina ɗum ɗon tun noddirɗo lan ko e fuɗɗo ɗon lan ko yewtade. Lan faalanoma kadi wolande ɗo hunde wotere. Accu, accu, accu. Habba ɗaɓɓiti lan. A ñirkini lan, habbo lan. Habbo lan. A ñirkini lan. Ɓaar tun a wi, ɓaar tun a wi a heɓanta lan. A wi a jiidanta ko lan a ronki ka. Ko ɗum wiɗa lan, wiɗa an a ronki ka. Hawa si Allah lan non jaɓi. Min o ko suti a patanki ɗe ñiñan solaali, ma wonki ngankin solaali. Si Allah jaɓi. E ndu lewru daroton ɗo, mi yahay mi jomboya jihun ceccumbir mi naada kun ɗo. Si Allah lan non jaɓi. So ɗum woopi noddiran. Ɗo. O naatay ɗo. Pes. Ɗo. O naatay ɗo. Ɗo. Kanko yummiraawo mbe wona siina ɗo. Min na mi yummiraawo. Min mi piyaaki to. Mi waalay ko makko balɗe tati. Balɗe tati an ñande wootere. Si Allah jaɓi. Awa mi yiyay ka o naata. Mi yiyay noon kadi naado o ɗo kadi. Mi yiyay noon kadi on présente ko ɓe inna naadimo nder ɗo. Jiwoy koye no waawi fijirde mawɗo. Hey. Ino ma ɗo. Mi haalante ɗo hunde wootere. Si o jiwo fijiri ɗo, han o ƴetti ɗo reedu. Ko hakkunden e Allah. Jiwo on mbo. O jiwo mo Umar naadi ɗo. Ɓa jiwɓe ɓen ko ni ɓe jokkita ɗo cukale koye han ɓe reedina ɓe. Woɓɓe ɓen ko ɗum ɗum faala hara ala hay ko waala. Sago maɓɓe ko ɓe ƴettu ɗo cukale ɗo koye reedina ɓe ɗo. Ɓe ara ɓe sukka ko ɗo ɓe beppintinto ɗo. Min miɗo maabodi ɗo ko ñaame. Goɗɗo kadi ara ɗo watto ɗo kadi. Umar no andi ko min fawtimo ɗo, o ƴetta kadi hono yummirawal kadi. Jiiɗira bandi wona dana ka suudu ɗo han o reedina mo ɗo. Ne goy. Ne. Min mi mara ko mi yewto ko mi andi mi mari kon ko mi yewto ko on ko. Umar si waɗi ɗum o tewi. Ha ne. Bes. O tewi ka. O waɗa ko faala kon. Parce que ko ba makko yanani mo yo waɗa ko faala kon ka galle makko. O adde o fewdanike. So tawi kiikalaajo on ndaara feere no jombirana mo pelleret. Umar kadi ɗaɓɓay ko fijira. O ɗaɓɓay ko fijira. Mi sikki ko sentiro watti ka. Min ko mi jombayno ma ɗo. Ko mi jombayno ma. Mi yaw mi yangi ha mi heɓi ɗi mbuuɗi ko mi jombirma. Wala biran yeeya nagge, baabe ngan yeeya nagge. Yo jooɗo ɗo inna ɗo kanko ko min jombanta mo. Yo fempo ɗo. So mi giidira bandire nder ɗo, mi ukka yiite maɓɓe ɓe ɗiɗo kan. Ɗo. Ñande ɗum ɗo ronki wadde o. Mi hokkora e seeɗa ka. Mi hono ko fewndo wonɗa yarande ɗum ɗo. On nena ɗo woɗe yarde. Aɗa anndi ɓeeɗo welande bane lanni, ako min a seranjo yo adda. Iyo, o waye. Min se yare ko ɗum ɗo hokkora mi yara. On jaaraama. Jaaraama nen. On jaaraama. Kana wato. Jam tun na alada. Angela no ga? Hombo? Angela. Hombo woni on non kadi? Awa Maria. Mariama ɓiɗɗaama ko jooni woni Angelo. Ha ko non o wiyo men noddi mo, o non ko Angela. Star ga men on non ka école. Kono de. Mi daro mi hirsa mbeewa mi wallina ɗum. Minitira nena njara, an daroɗa, minitira mo Mariama, an daroɗa inara Angela. Ko non o wiyo men noddi mo baabe, ko star ga men on non ka école. Donc kanama kosa fillitare ɗum ko nder gallan ɗo. Wota ɗum wattane. So kam fillitike mi ɓoray ko woni ko hoore ma ɗo jooni. Mi wona gere addi lam, mi arnu mumpitagol mo, say ma woni gere, hala ko wawi acca. Jogi on ɗam. Hakke wala, yaw. Ah, min de. Ka wonde hakke. Nene. Yaw. Ari, ari. Ante tawde o. Ala, ari. On jaaraama. Jam. Ɓayri ko non. Angela ɓe. Angela ne jam? Ah, mi arno humpitagol mo woni 2 semaines min alaa mo yiide ka lekkol. Ah, min mi ari mo yalti. Ah, awa ene ɗo ko men no wolde ko yalti no? Yalti, yalti. Honno jelu? Honno wonde o wolde taw? Haaju makko ko jum ko ko wolta. Ana ni o, o ni jonte ɗiɗi o yaali mo ko lekkol ka. Joni o, abbola ha. Si Allah yandi, si Allah ferme, ha, ok, ok. Lanni la, lanni, o ni o jonte ɗiɗi, o yahaali ko lekkol ka. Dewi, honno joni o ina ko atali woni. Wona ko lekkol. O ina defa e defa. Ene o ko ɗum jokki ɗo ko bandiyagal o jokki. Nego. Mama Star, mi o ina, O ko bandiyagal joni jokki ɗo ka. Nego. Wona mera. Wona nde a ñande. Lanni la mettutude koy. Lanni la mettutude. Ka ko ndu waɗi? I, ko ndu waɗi? O waɗay kala ko faala. Angela, o waɗay kala ko faala. Wona nde a ñande ko ɗo o dari. Ƴaktindirɗo ɗo e tawndi ko ɗon ɗo, o wiindirɗo ɗo ko bare ko ta bare ko gonga makko. O teli. Nani? Angela wowli ɗum ko nene makko o wi, na nene ko ɗo. Kasi. Ko nene makko o wi, no teli. Janngo nini, o gayni janngude ni ko diplôme on. Nini ko banque centrale on gollude. Ɗum noon, si ko ɗum noon. Wona jooni ɗiɗo yaali ko lekkol. Si ko ɗum noon, mo gaño kadi. Neeɓa tara o gaño o waɗa ko faala. Neeɓa tara woni président de la république on kadi. On ɗo ko gañoto. Si Allah jaɓi. Si Allahu lanɗo jaɓi o gañoto. Jokkire ni. Kiikalaajo puyɗo. Jokkire ni. Sa andi sooɓe fof sa jokka. Hay si tawi woni meɗen haylaade ko men woni haylaade, ko men woni yiide nafa mum. Ina an ko jooɗiɗaa ko ka nder suudu, ɗa jooɗi ɗo fof ko ɓokkuɗaa ɗa. An ko ammantantola ɗo ina lan aɗa ɗaɓɓa e jiwo, aɗa ɗaɓɓa e jiwo. An ko honno jiwo waɗata ma? An ko honno jiwo waɗata ma? Min jiwo cecco kono min jiwo ceccum kala ko mi faalaaɗo hannde mi naada. Ko jiwo huɗaaɗo daro. Ɗiɗo ñiƴƴe ma fof ɓulan ni iwde. Min. Jokku ɗon. Min mi piyaaki, mi piitaaki. Yow yandi fi Allah. Mi piyaaki, mi piitaaki. Kiikalaare fussaaki reme duccaago walta. Yow, fima la nina mettude mo. Yow. Ko luubata la. Men haylo, men waɗa ko men faala. Fitinno men waɗa ko men faala, parce que menen laamiɗo. Min mi yiyay noon debbo ɗato ɗo, on ɗo ɓiltitira. Yo, mi waɗano ka darni ɗo de. Kiikalaajo fussaaki. To sa jokka soɓe ɓen ma hayloto. Yo. Gorko si jokka soɓe ɓen ɗo ko hayloto. Parce que a nafa. Yo, mi waɗano ko min darni ɗo. Sa wi goɗɗo natta ɗo, ko an yaltata on tigi naata. O yummira bandi. Fima la nila mettude. Na mere joni ko kono habbo mi ala wolde fus. Wala tun o ƴakki, a wala tun o ƴakki. Ɓiɗɗo makko on kadi joni sombere nden joni koye wojji ɗum ayne feu rouge moto yalta. Kono habbo. Ka ala hunduko. Aysatu. Honɗum waɗeɗaa? Fow yahay, jami on ko takko men ɗo woni. Hay ɓe ɓaawo ga ɓen immoto haray ɗa lappiiɗo. Kala min wonande. Ndaram ay mo tako. Mi wiya ay mo. C'est ça. Ça fait hiɗa heɓa goɗɗo, o ƴoƴa, o ɓurto ma few. Hein? Non. Bonki makin. Babe. Bonki makin. Babe. Bonki makin. Babe. Mi yeetinoma wiimi min a waawata lan hoɗude. He, he. Babe. Jooɗo. Mi yeetinoma wiimi bonki ko wonɗa waɗde ɗo kon fof mi nangete. Babe. Ça fait Allah walla e bonɗo on haa walla. Hey, hey, hey. Hermi, ko leeram boni. Ndaari te, ndaaru ka montor ma ko leeram boni. Babe. Ndaaru ko leer hombo ni. Babe, ko 6 heures ni. Wiimi ko leer hombo. Min ni ko 6 heures. Babe. Ko leer hombo ni. Min ni ko 6 heures. Sa wowlaani. Babe. Mi wi'aanoma hiɗa boni. Babe. Mi wowlanaama ma. Babe. Ɗum ɗingo sonko. Ɗum ɗingo sonko. Mi wi'aanoma hiɗa boni. Mi wi'aanoma hiɗa boni. Babe. Ko honto yaanoɗa? Babe. Wiimi. Ay, no. Babe. Way. Way. Ko honto yaanoɗa? Babe. Ko honto yaanoɗa? Way. Ko honto yaanoɗa? A wowlata. A wowlata. A wowlata ka wonta. Ko honto yaanoɗa? Babe. Ko honto yaanoɗa? Ay, nokku mi yahaali. Hey. A yahaali hay nokku? Hay nokku mi yahaali. Ko honto yiwɗa? Ala ko nder douche. Ah, awa hannde. Babe. Alaa jooɗaade. Eyi, jooɗo, mi jeejiima fiya. Jooɗo. Mi alaa jooɗaade. Eyi, kori jam. Naatama. Awa. Kono berfanoyɗaa baabe? Honno? Tena wonde faaminoɗaa annda. Kono berfanoyɗaa baabe ngal? Tena wonde faaminoɗaa annda ko waɗi ko. Mi nanaani ko ɗum waɗi si mi lanndima. Honno? Binta, mi haalana haala goota. An jenti. Da waawi yaltude e problème ji anndi. Fino mi waɗi a. Awa ko haare ɗo. Sa mi lanndima ko ɓay mi yanda, ko ɗum si mi lanndani. Iɗa anndi de. Awa jooni wowna, min mi yanda, ɓay naa mi woni ka nder joppe ma, wowna mi. Soppa, min de ɗan haala ko soppa, fiyata ko min ko Angela woni wolde. An si ko an Angela, min an ka honnu yeeso an. Ok. An kono mi yandama? Mi yanda ko sa woni mi yanda. Honno yaltu e problème ji anndi. Yaltu e problème, donc si mi yehi école, mi yaha école ɗum darama. Ɗum si kadi ko problème ma no, gandal ma, needi ma. An kadi gandal ma, angal needi an ndin, e angal l'école lan o. A gay. Janngoy ɗo. A gay. Mi gaynaali, a gay. Mi gaynaali. Parce que lan anndi ko mboni ɓay min e Dramé miɗo woni. Gorko labaaɗo dariiɗo. So hooti tan a faɗɗete tan. A eggitii fof ko annduɗaa ko. Awa, awa min on mo susuɗaa, est-ce que a faamude? Ko ɓay woni 2 semaines mi yi'aali ma ka école, ay goɗɗo wayndira hara mo selli. Ko ɗum min ɓuri waɗa nawde. Ndaar hara ƴakkam mi fii Allah. Ɗum ɗo ndaar ma mi yekko mi ya. E bin. Anda sikka fii worɓe ko sokki ko ŋema, min ko noon fii worɓe sokkore. Ka sokka, parce que toppito lan o koy ɗo. Non, an a hersi hoore ma. Min toppito lan koy ɗo. An mi andi an a hersata. Ko ɗum wonda lan jakkirde. Awa, ko ɗum fii Allah naati e o. Ƴakkama ko mi bare. Ka bare, parce que a déplacé ka. Ah, min to, awa, ko yiɗi worɓe. Kono sikka biyo ma e baabe ma ko suudu, min ko ɗum adda ƴakka. Ay, ƴakkira. Amin mi yiɗi jom. Ƴakkira. Amin mi yiɗi jom. A waɗa sokki ɗo e ma. Awa, ɗum awa ɗo e ma. Andi ko non onon julɓe wayi. So watti wina ko produit moɗon mais ko non ƴakkirɗon kon. Amin fi waɗa ko naati kon, amin ɗum nanateya. Mi haalana ma ɗum. Ndaari fiyal ko woni ƴakkalan fii gorko. Ɓaare ko min nel mata yaw lekko. Et puis ñande wati ɗo wosay mi. Mi haalata ko si mi ɓuranyama ko artima am, mi hawjanama si Allah jaɓi. Mi wallete on no min mi innete. Hannde miɗo yi ko, miɗo nani ko ngalɗini min. Honɗum kadi? O journal mo min ndaari hannde ley ɗo. Ɓayde anndi ga courant ji ɗi no boni. Journal mo min ndaari hannde kadi. Ko télé, ko télé, ko télé. Otowal wonno iwde Mamou. Ko saare. Nga ari hallin san. Nga rondani ma noon boofo boora borgoy. Boora o hay ko becce ɓe waɗi, ɓe waɗi goɗɗum goo. Ngale ranka kone bongal uni. Nga waɗi tugge ture, tugge ture, laabi 12 nga waɗde tugge ture. Kono ɓe yehi, Allah ko watta kon. Hay wootere ronki fusude. E so mi yi'ano ɗum noon kitande hakkunde aɗa goɗɗo watta sifa ɗin piiji, sele sifa ɗin piiji, na ko woni wo goɗɗo yii wo wowlata. Hakkunde mon e Allah, onon o yiiri gite mon ko ɗon waɗi, hay ɗon ko ɗum ɗo waɗi, hay ɗon ɗon. Kadi ko kawtal mi wowli, na ko suudu ɗo mi wowli. An noon ko mi wowlama, aɗa sikki ko weccande o ma mi wowlande. Pellet, min mi naali de ɗum ɗon tooña. Mi wowlanaali on ko woni noon, fiiji goo noon no toon, ko wowla ko ka suudu ma, ko ɗum yaltinta kay naɓa ka kawtal. Accu mi faama. Accu mi faama. Acce. Koye acce. Ah, mi téléphone ji ma. Allo, esiraaɓe. On jaaraama de. Alaa toon. Menen ko ɗum pay koye Facebook on ɗo de. Lanniɗo ɓe bonnude ka nder galle ga. Mo bee maɓɓe kay ɗa o téléphone mum no sona nder ɗo de. Mo yiyaali, mi nantondirta e jama o. Woni Allah e koye tali woy. Esiraaɓe, kono o wayri ɗo de. O wayri ɗo. Hakkunde Allah, min mi lanni on monanaade. O wayri arde ɗo. On ɗum arde. Iwo on no ɗo, mi ala o yiide kanko, mi yiyee mo ɗo, ñande o mi ala yiide, ɗo jokki mo ardi e makko ɗo, ga suudu ɗo. O esiraaɓe. O woyi na ella, jooni miɗo habbi yo. Miɗo habbi yo, nani? Habbi yo. A wettani yo mbuy esiraaɓe. Jikke. Aissatou. Ay, honto Aissatou? Voilà, quoi. Jaaraama, baaba. On jaaraama. Eɗa jam? Eyi. Ko kanko habbiɗa? Kanko. Aissatou. Aissatou. Mo arde, mo arde. Honɗum woni waɗde ga? Mo yehi changé mo. An ko hombo wonuma?